juma tati lewru men octobre tawno jiɗen noggalde ɗo e Daka FM Médina Gounass ceerno to banggue namde ɗe oɗo namdi ceerno on teyɗo lootake lotgal juma o yeehi o juulo juma o arti mbila juma o ken sella walla sellata ko ɗum namdi ceerno. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أما بعد lotgal makko no selli kono noon lootiɗo kam ɓurimo dañal on ɓurimo dañal salligiɗo tan jeehi juuloy juma makko no selli kono lootiɗo salligi yeehi juma ɓurimo dañal ɓurimo keɓal inchallah ne waɗɗi lolgal ngal ne waɗɗi oto yeeɓe tigi inchallah noon tigui laaɓdi ceerno Hammat Diallo ha joni ceerno to banggue namde ɗe oɗo kanko ceerno o namdi o wi kanko ko sellani on wonde rafi ha rafi o kadi wonti jalis o wi to banggue ɓerde ɗo waɗa ko rakkolaji waɗa ɓerde he joni noon so heeɓi jofndirde e joom suudu makko holno fota lotirade longal janaba ɓay kanko kadi ko rakkolaji joguimo deftu hen mbiɗa o wi kanko ko sellani omo jogui rafi e rafi ɓerde ko rakkoraji mbaɗa e makko kanko neɗɗo o ɓe hani rafi ni joni wonti jalis e no haaliri Dakar woni omo namdi noon so woni o heeɓi jofnodirde e joom suudu makko holno lotoro janaba kanko ɗum o namdi monde rakkoraji holno watta o jofnodira e joom suudu makko noon de o wi nden hawni kam so tawi o wawi jofnodira joom suudu makko tan o wawat lotade walla komo wawa lotede o walle o looto noon pamiren tawde ɓandu ndu ne jaaɓi ndiyam salaki ndiyam ɓandu ndu kadi ne jaaɓi wawde yettade sohnaji makko ɗum ronkani jabde lootade somo wawi so wawa loote tigi on pamiɗum laaɓi ceerno Hammat Diallo nanama kadi famama tigui rigui ceerno oɗo namdi o wi on debbo mo yahani juma beele ɓayde o yahani juma kanko fof lota longal biyetegal ngal walla kanko ɗum woɗɗakimo ɗum nawaranimo heddo noon debbo jaaɗo ha watta juuloyde juma no juma o yiɗira e makko ni kono noon longal ngal yiɗira e makko kono waɗɗaki longal waɗɗi koye mo juma waɗɗi timminɗo sharriji mum juma ne waɗɗimo lotgal ngal ne waɗɗimo debbo noon jaaɗo ha woni mawɗo jaaɓi kadi mawnude ene yiiɗa yaha juma ala probléme so tawde mo yiiɗa o yaha juma noon yiiɗete makko kadi lotade inchallah tigui laaɓi labti ceerno Hammat Diallo ceerno oɗo ha joni o namdi ngal namdal ari ɗo arti rewi reftiɗo o wi on nani wonde ne wiye so ñande aljuma koma worɓe juuloɓe garta juma ha paara nde rewɓe puɗɗo julde kanko nani ɗum beele ko noon walla wona noon walla wona noon tawde kay debbo o ene andi waktu yonti kanko farilla makko ko tisbar ko salatu zuhri o to ko salatul jumaa wona ñawata wotere kanko holko haɓɓi mbo e maɓɓe jiyani ɗum kam en jiyani ɗum toon heddima taw ko nden ɗin dumunnaji ko waddi fof micro ji ngala ko niɓɓere jomum ma worɓe jaaha worɓe kadi montoraji kadi gandaka rewɓe kadi ko hewɓe tawa ngala piñal andude holko woni montor janggani jangde woɗɗoyno tan ganda so nangue dirti e hoore nde waktu no yonta ɓe gandata noon ko nde ɓe coyni worɓe ne gartana cente cente ɓe ganda nde ko juma juulama ɓe gumma ɓe juula amma debbo joguiɗo montor heure waktu ne andi waktu nde yontata walla gaynako gonɗo aynude walla joom denowo guese en ɓeɗo ko holko haɓɓi ɗumen ɗum ɗon so waktu yonti tan juula hado juldani e dental ko dental ngal fadodirta ha waktu tel juula amma juulo kañum tan ko debbo suudu mum so waktu yonti tan wawi julde machallah laaɓi ceerno Hammat Diallo bandiraɓe nani paami beltima sanne ha ceerno oɗo kanko ha joni o namdi o wi kanko ko jiɗɗo wattude lodde e mayɓe walla ko nandi hen ɓoyno beele lodgol mayɓe en namdi ko waɗi foof duuɓi ɗi jomum fota hebde wata lodde mayɓe beele kadi koma joom sakkito heeɓa yamrore walla ala eyyi ko pammi hen tan jomum ko yo janggo lotgal mayɗo ha faama eyyi ɗum tan woni hen ɓaade woni so woni kellifaɗo kam ɓuuri yo won kellifaɗo so debbo so gorko yo won kellifaɗo joguiɗo haqqille kadi jangguɗo kadi ha andi walla kam namdi ha faami yaha lotoyo noon faami ɗum inchallah machallah laaɓi labti ceerno Hammat Diallo ceerno ngal ɗo namdal ene hawni seeɗa o wi kanko mataw ko ladde o wonno o ala ndiyam joni noon koye golle wonno o warñi ha wuttu makko foof warñi ceep ndiyam joni noon o haami wutti o ndiyam yalti hen on namdi beele ɗam ndiyam o wawi ɗum tadirade walla wawa ceerno ko ɗum namdi ala ɗum mi anda ɗum mi anda
non tigi mi anda koye gandal jeeya jarama ceerno oɗo kanko o namdi wirdu lazim eyyi wirdu lazim o wi o nani wonde ene wiya so neɗɗo yaaha e laawol ene wawi wirdude lazim joni noon wiyama joni lazim o neɗɗo wawa jooɗade 6 walla jooɗo e bang walla jooɗo e bidon ene wirda ɗum noon o nani wonde wiya moƴƴani o namdi beele ko noon walla wona noon eyyi ko famɗen tan ko neɗɗo wade ene haali e sharɗiji he kam ñande fof eɗen keɗɗo sharɗi nogas e goho walla ko sharɗi nogas kay a jooɗoto guila nde puɗɗiɗa wirdu ndu ha timmina so nata koye da'ira wasifa gonɗa ɗum koye jeese musidɓe birdita ɓe kuccita walla ka ɗanniɗo yaha hakkude wuuro e wuuro walla hakkude wuuro e gesta e lawol ngal ne laaɓi a yahata aɗa wirda to tindema a huccita fof ko toon kuccita ɗum ne sa jolɗo sa baɗɗiɗo sa jaarowo koyngal wona ko ni wiya tigi ande kadi noon wadde jomum wawi yaade hane wirda tigi e jooɗade nde noon ɓuuri yiɗede ko joomum jooɗo jooɗade e leydi he walla kam jooɗo leeca tan leydi no gandirɗen ni walla tappiji walla ɗum kam ɓuuri suɓede no juulo wattani tan waɗira noon so tawi joomum jooɗima e 6 tawi ko gantu ɗum kam ɓuuri fewde kono tawi leydi ne woodi ko ɓuuri toon noddude e yankinare e timmude kam ko jooɗade leydi tawde gantu ala so tawi gantu ne woodi noon gantu kam ndawno wiyata ni ad-daruratu tubihul mahzurat luruji ne dartina ko moƴƴano tawde ko lor kono joomum sono selli jooɗade leydi kam ɓuuri moƴƴude jooɗade leydi woni bertu tan leydi taw jooɗake 6 tawi ko nande keccol en ɓakkere aɗa jooɗi bowl aɗa wirde alay saago tonguinoɗa dow wona dow diwde walla gona dow amma ko wona ɗum ko kam ɓuuri rokkude neydi kam ko jooɗade less machallah tigi so lor ƴoñi noon hayso dow gonɗa ala caɗele inchallah a jarama no fewi ceerno Hammat Diallo ɗon kadi laaɓi ceerno oɗo namdi o wi so neɗɗo wirdi ha gasni ko noon o wawa duwaw duweteɗo o ko bandira debbo no namdi ɗum duwaw duweteɗo mo nanata jamaji so birdi on duwaw mo duwato kanko wawa on duwaw beele o wirdu makko ne selli walla sellani wirdu ndu duwaw o jotodirani wirdu ndu yahata ko haaju mum duwaw o yahata ko haaju mum so ronki kam yo hayso ko faati salatul fati fati salatul fati wonko wawi hay duwaw o yebbita yettaki ɗum anani duɓuji duwoteɗi caggal wirdu ɗi en jettaki fatiha ɓuuri ɗi moɗɗiɗi kanji foof wona fatiha e salatul fatiha moƴƴi duuɓuji ɗi jettaki ɗum so ronki duwaw batteɗo ɗon yo janggu fatiha e salatul fatiha machallah duwo momo yeeso makko tigi machallah laaɓti ceerno Hammat Diallo ceerno joni oɗo namdi onon ni wonde ni wiye wasifa e lazim so joom galle ma walla so jinnaɗo ma noddima e nder hen walla haaldema aɗa wawi jabade nanga yebre aɗa jaabo ha gasa jokka o wino beele asru ko hen jeeya walla asru jeyaka hen ko wiyade ko wirdu o tan ko sertaka de wona wi ko nogas e goho a deƴƴat ndeeƴa guila nde puɗɗiɗa wirdu ndu ha timmina hay goto a haaldata so wono garɗon haalda e ma a jabata ko so nata ko nene ma arina haalda e ma bamma ma ceerno ma dokkuɗo wirdu o ɓe tata soɓe gaari ɓe tawi aɗa wirda o wiyani ɗon lazim o wiyani wasifa o wiyani asru wadde kanƴi fof ɗi naati ɗum a jaggata yeɓede aɗa haalda e mabɓe mo haala aɗa jaabo mo haala ha gayna jokka wirdu ma ɗum ala ko bonnata tawi ko korɗo Allah wonno ene wattana ɓe tato limaɓe joom galle makko ɓe gonanayo ɗon asru haalaka ɗon lazim wadde ko waɗa itlaq ko wellita wadde ko wirduji tati ɗi foof ndendi ɗum inchallah machallah laaɓti ceerno Hammat Diallo ceerno oɗo namdi o ha joni kanko o wi bandira debbo o wi debbo wiya ko yo ɗofto joom galle mum beele joni so joom galle ma wima ya jokku mees an debbo walla ya waɗa heesal canza baadima ndi beele an debbo aɗa foti ɗoftade joom galle ma e ɗum walla fotani ɗoftade mo e ɗum a fotani ɗoftade saabi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi ko la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al khaliq la ta'ata ɗoftade alana li makhluqin wonande tagaɗo bawɗo wonde foof ɗoftateɓe foof hay hen goto ɗoftatake fi ma'siyati al khaliq gofol tagɗo o ɗoftate ko jinnaɓe ma ɗiɗo ɗoftate ko ceerno ma ɗoftate ko joom galle ma walla lamɗo ma walla ko nandi hen dal ɓe ɗoftateɓe kono ɓeɗo foof lamɗo mabɓe mawɗo mabɓe on wiyete Allah so Allah wi woppu hunde ma ndir oto ɓe banne ɗum salo e salo eyyi joom galle ma wima ummo naate ɓoydu walla nenama walla bamma salo jokku meeso yo salo Allah yamirani ɗum Allah yamirani ɗum eyyi walla waɗa heesal Allah yamirani ɗum yo salo o yamirtamo tan koko Allah koko dagui o golloya ɗum kam ko wajibu
wamma ya warto walla yero sangara walla jokkoy mes yo wi mi waɗani ɗum won ɗoftare nde salade mo de won ɗoftare nam non tigi laaɓi laaɓti ceerno Hammat Diallo bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heediyankoɓe Saktre men Dakar FM mo capanɗe jeenayi e nayyi toɓɓere jeenayyi namde men machallah gaari ha ɗoyte ceerno ceerno namde ɗiɗi keddi ceerno oɗo namdi beele so mayɗo waɗi e nder galle ɓe ene goya ɓe ene innito ɓe ene piya koye leydi beele ɗum ne moƴƴi walla moƴƴani ceerno ay mayde ko wiya ko la ba'sa nda ko biddumu'i wal huzni o kama gal masalan so mayde waɗi baasi ala joom ɓernde nde suno gonɗi caama ha ɗon kono yaltinde sawtu ne wulla ne luuka ne askina feere ma boni a waasi a wonta dañde ɗum ne harmi sabi feere ma boni tan malaikaji mbiyata ko amin nani ceerno haalɗo e bande radiyallahu ta'ala anhu hanti gonɗa koye hudde hoore ma malaikaji mbiya amin feere ma boni mbiya binde feere ma ko boni nani ceerno haalɗum kalgol lamgol ndeke wadde noon nela sa sallam meeɗi ɓiyi ko maayi enda ko ñande julde taske wonno elle ko Ibrahima de somi yejjitani wayri timde qissa o kono ndo ɓerɗo makko nde hecciɗi emo sammina gonɗi o wi ɓerɗo amen ɗe ne cuni kono noon anda ko amen jaɓiri ɗum Allah no wino ɗum ni ɓerɗe ɗe noon ne cuni kono min kala la naqulu illa khayran ko ɓerɗe amen ɗe ne keewi teb sunnu kono la naqulu illa khayran min kalta sona ko moƴƴi min mbiyata ko alhamdulillahi rabbil alamin emin jetti Allah ko Allah rokkuno min arani ko jeeyi minen koye amen komin yahoɓe eyi ɓerɗe ɗe noon ne cuni gonɗi ne jalta kono min kalata sona ko dagi sona ko weeli Allah haalda ko harmi nde woni moƴƴani eyyi kono samminde gonɗi taw anda e luukude ɗum baasi ala hen saabu ko ɓernde heccere samminte gonɗi kono jiiɗa gonɗi jalti mbaynoto ko ɓernde heccere heccidde ɓernde ɗum ne yaafna gonɗi jorɗo ɓernde tigui rigui woni on hewani samminde gonɗi machallah namdal tekkitigal e jamma hannde o ceerno wona namde garannoɗen ɗe oɗo kanko o namdi to banggue on juulowo kono kewɗo jejji mo juula kono ko heewi ko yejjitta kanko holno waɗirta e ngun jiwlu ganduɗa o heewi jejji kanko neɗɗo kewɗo jejji tigui on wiya ko yo ɗurno jejji ɗi mo juulanno o sikkitima min de juldam de leni manque darde walla ala mankani yo wi mankani o silmina o sujja o aadoro sujjude ba salam foti o sikkiti ko ɓurtinɗo walla o sikkiti ko mankinɗo dawaman sikke on heewe makko yo weddo sikke o ladde so ɓernde nde wi an noon ka ɓurtinɗo yo wi mi ɓurtinani o sujja sujjudaji ɗi ba salam so tawi ɓernde nde wi an ka ussuɗo yo wi ala mi ustani o sujja ba salam kanko ɗum woni adama ko ba salam tan yo daako ɗon o amma noon neɗɗo mo sikki aranta saaha tan ne wayra kadi arde makko on so sikkitima tan ene manki yo fellit koko manki mo shakko fi nuqsani kata haqquqihi so sikkitima tan ko mankinɗo yo fellit ko mankinɗo o timmitina ha hande kadi ba salam o sujjat inchallah machallah jarama no feewi ceer Hammat Diallo jarama karalla men Alaji Bachirou Bane jarama denagal heeɗiyankoɓe kala yewtere men anndudinima wona namde ɗe ɗo kaali jamma hannde o wonande bandiraɓe gaddanan kamɓe addude kadi namdal muɗum taw ko en keeɓani yiide walla ken jejjitɓe walla kadi ko keeɓani tonggude bandiraɓe jaafo tan ɓe muñanen ten ha aljuma garo kadi ɓe gadda namde ɗe law guila e ñalawma aljuma o beele jamma namde mbawa yaltinede min jetti bandiraɓe kala en jarniɓe hano hannirta ni no yewtere ko musidɗo moon Amadou Samba Lo yawtude ceerno Hammat Diallo joni garan e darsu meɗen karalla immini junngo seeɗa